الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadan la ilaha illallah wa ashhadanna muhammad rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental alliyanke walla den lulde de balde ɗiɗi islam kame teddungal la ar wonire capantete ɗiɗi ɓiire ziar ceerno salif so toto bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde baba adama koye teddungal la ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangue yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal sallifana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗeɗon guenare juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so toto boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental alliyankewal yo allahu kono hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV on calminama mone mon foof indi mum e yettode muɗum en gari e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe o gam humnude aadi amene moɗon korromiɗo jayndeji leydi sénégal jaltoji kala ñande e ñalawma hande aljuma o kadi jayneji ɗi gari ɓe gari noon ko ɓuuri ko mantinade koko yewitti e nden haaɗide nde préfet de dakar haaɗi gonɗon seppo yeewi askan wi jaydeji kewɗi gari hen kono kadi ɗi garti e ɓeydugol yogoye cogguli ɗo e nder leydi meɗen sénégal kame toɓɓe goɗɗe kala ne tawe jaydeji men joni joni o puɗɗorɗen jaydeji meɗen gam nadde bundi revue des titres jayde las quotidien ko nden gudditirten no jiruɗon ni jayde wi ko on ɗon rassemblement manam ngal moɓodiral ngal opposition yinno wadde hande kikiɗe ɗo e wuur lamorgo ngo dakar préfet de dakar ne wayno tan wi ko tati memata jeenayyi manam ɓe kadi gonɗon seppo on préfet noon ene wayno holliti wonde koɗo saha hande ko ɗum ɗon wona tigui ko jojji wadde seppo toon to place de la nation ex l'obélisque jayde le réveil journal ko on fannu arti kamɓe ne ɓe mbi nden haaɗide nde préfet de dakar haaɗi gonɗon seppo ɓen noddirteɓe opposition ha tengti e yeewi askan wi ɓe kolliti wonde préfet de dakar o mooli ko caggal ɗen golle BRT woni on ɗon bus rapide transit gonɗo e gollede oɗo saaha toon to place de la nation ex l'obélisque wiide noon kanko mortala tin ene wayno tan ko ɗin angueji manam ɗin otoji ɗi ganduɗa ɗi ko otoji gonɗi e gollude kala to jiiɗa to birɗa yitere ma kala ɗi daari e on tuma noon so tawi moɓodiral yimɓe ngal gaari ne wawi wooda ko bonni to banggue ɗiɗon golle hani e ko nandi hen jeeyi sababu noon kanko mo ganduɗa woni mortala tin o wi ko tati memata jeenayyi gonɗon seppo wawata latade hande kikiɗe ɗo e wuur lamorgo ngo dakar Antoine Diome on ko jagorɗo tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi sénégal woni ministre de l' intérieur kankone o holliɗo o suuti hen konngudi ɗo holliti wonde o mbo tan rentina dendagal police leydi sénégal nde fertata guite kono kadi daro gam huccidde e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni tiɗɓe koyene o noddiri yiɗɓe yuɓɓinde seppo ɗo e wuur lamorgo ngo dakar jayede le témoin journal kamne oɗo subaka hande wi tan ko nden haaɗi nde ganduɗa nde ko préfet de dakar haaɗi ɗum ɗo e wuur lamorgo ngo dakar wona tan préfet de dakar o e hoore muɗum woni ko haaɗi
ɗin seppoji tijjaɗi e oɗo weekend ɓe kolliti wonde ko toon to ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar manam toon to place de la nation seppo ngo yeewi askan wi yinno wadde e oɗo kikiɗe hannde aljuma ɗum ne haɗama kono kadi wona ɗo tan hay fra France dégage ɗin wadde hono ngo noon seppo ñande aset janggo toon to yeeso damal hôpital principal ngam woytade wonde yo Pape Alé Niang accite hoota e galle muɗum gon seppone kadi haɗama kono kadi hay seppo ngo pur yinno wadde toon to département de Keur Massar toonne kadi on ɗon préfet gonɗo toon haaɗi e ɗum tan to jeeyi sababu noon jaynenkoɓe tongi e konngol ɗo mbi wondene ko yamirore préfet diwan Dakar oɗo saha hannde woni ko sembi ɗo e wuro lamorgo ngo ene yaaji e hello mabɓe ɗiɗi e nder nden jayde le témoin quotidien jayde quotidien le quotidien nden ari e fannu goɗɗo ɓe gari koye oɗo étude woni koɓe mbaɗi losko to banggue violence woni piile kamen lebte pawteɗe to banggue élève ɓe eɗen gandi ñalawma hanki o jayandeji kewɗi garti eɗen lebte walla ni e piile ha e biyoje garanoɗe e to banggue ɓen jangguinoɓe kono hande nden jayde ari koye ɓeeto ngo waɗi e ɗin élevage ɗi ganduɗa keeɓi piile keeɓi ni ko wiyete ko hono violence sexuelle jafodon e konngol janen koɓe mbi ko oɗo loi mo ganduɗa ko loi lebtuɗo élève ɓe eɓe mbaɗi limore ɓe mbi ko tolni e capanɗe jeegom piccal jeeɗiɗi élève ene wayno keeɓi ko wiyete violence physique woni piile ummorade e ɓen ɗon jangguinoɓe ɗum ɗon ko ɓeetogoɓe mbaɗi tuggude 2017 nangui 2021 ko tolni e capanɗe 5 ujunere élève kañum heeɓi ko mbiyata ko hono victime violence sexuelle manam heeɓi yanere tawi yane mabɓe ko ɓen ɗon jangguinoɓe mabɓe ɗum woni ko janenkoɓe gaari oɗo saaha ɓe kolliti wonde noon métteɗe kadi ine kewi ni ine jetti ha toon to darayde ɗi wonde ɗin duɗɗe ganduɗa ko duɗe jangguinoje alqouranel karim janenkoɓe ine jañi hen e hello tati e nden jayde quotidien lo quotidien jayde besbi le jour nden ɗon ne wayno ari koye fannu goɗɗo ko ƴillitogol koɓe mbi carburant woni ɗamdelam kuɓam e kam e courant e hoore muɗum ɓe kolliti wonde ko ƴillitogol on ɗon énergie woni ɗam noon kuɓam ɗo nder leydi Sénégal ɓe kabri wonde kala fannu mo ƴettuɗa to banggue gasoil kam e essence wondude courant foof ɓeydima nogas woni 100 francs mbuɗu ɓe kolliti wonde noon to banggue branchement ji sociaux woni ko noddirte branchement sociaux to banggue électricité ɗo nder leydi Sénégal ɗum ɗon ngol ɗon ɓeydugol wona ko manam jopaki walla yettaki ɓen ɗon ɓe kolliti wonde noon e oɗo aset janggo laamu ngu ma fammin ɓesgu leydi Sénégal holko saabi ngol ɗon ɓeydugol ɗin konngol ine jaaji e hello joyyi e nder nden jayde besbi jour jayde l'observateur e o subaka kamne ari koyngol ɓeydugol kono ɓen ɗon mbi ko produit alimentaire de base hollirde wonde ɗum ko ñamate woni ko wuura jamma e ñalawma subaka keki ɗum nde woni ko ɓeydade e oɗo saaha ɓe kolliti wonde so tawi laamu ngu hollitino ma leydi Sénégal heeɓi hoore muɗum to banggue nguura kono de fannu o suwata o latade ɓe kabri wonde noon ko yowiti e prix ɗi ganduɗa ɗi ko ngabbuɗi ɗi kala janenkoɓe ne cifo e hello 4 ha 5 e nder nden jayde groupe Futurs Médias woni l'observateur jayde guindire nde le soleil e oɗo subaka hannde kañum ari koye goɗɗum ɓe mbi ko parcours walla tan mbiyen yaaha ngara ɓen ɓe ganduɗa ko duusoɓe ɓen ɗon rafaɓe e banggue hôpitaux ɗi woni cafrirde ɗe ɓe kolliti wonde ko lebte mawɗe woni ko heɓata ɓen ɓe ganduɗa ko arɓe dusde ɓen ɗon ñawɓe mumen e kala e saaha hen saahaji ɓen ɗon kadi dañjeɗɗo ɓe mbaali hen saahaji koye ɓuuɓol walla nguleyki ma toɓoli hani e ɓowɗi kono kadi e ngakkere ɗoygol woni ko heɓata ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni duusoɓe ɓen ñawɓe mumen e ko yewite nder hôpitaux ɗi e on tuma noon janenkoɓe mbaɗi hen dossier jaajjo gam andinde ƴettude hono serantago yimɓe ganduɗa ko suɗɓe hen konnguɗi eɓe jañi hen e hello jeeɗiɗi e nder nden jayne guindiri le soleil jayde vox populi e oɗo subaka hande ari koye présidentiel 2024 ɗin sumgoji hitande ujunaji ɗi nogas e nayyi ɓe mbi ko jagoɗo tambiɗo gueɗe ñawoje wondude alliance pour la république woni APR mbo Rufisque oɗo saaha hande pittani maw leydi ndi lawol gam candidature muɗum e 2024 ɓe mbaɗi ko natal Ismaïla Madioro Fall responsable politique toon to responsable APR toon to nokku biteɗo Rufisque kono kadi kam woni garde so gardiɗo kala ko fati e banggue ñawoje leydi Sénégal ɓe kolliti maɓe mbat mobilisé woni dental gam dusde maw leydi ndi e wonde candidat mabɓe ɗin sumgoji 2024 ko wona ɗum jayde witende yor quotidien nden ari koye ko yewiti e jaltal étudiant ji toon to Ziguinchor ina konga boluji kame kippode barmi
tawi ɓen ɗon noon ko ɗo e Dakar gurnom e on tuma noon ɓe mbi ko Ousmane Sonko hesɗitini ko salinni ɓe noon ɗin ɗon étudiant ji kono kadi o wi ko jaɓata ko wiyete chantage woni tan ha joni ko ɓen ɗon paymo ko kanko Ousmane Sonko noon o joopi gonɗon seppo tan ko ɓen responsable politique APR wonɓe toon to wuuro makko Ziguinchor jayde stade quotidien ɓe mbaɗi ko natal mo ganduɗa ko woni biteɗo Pape Matar Sarr wondude e Ari Kane e Duarty ɓe ganduɗa ko jour uji Tottenham hollirde wonde ko Pape Matar Sarr woni koye opération de séduction no ɓe mbiri woni tan wonde ha joni e hollirde sembe muɗum e doole muɗum entraîneur o woni Antonio Conte oɗo saaha jaaɓi sembe e doole on ɓiɗɗo Sénégal najo mbo duuɓi nogas holliti wonde golle makko ne jokki wadde en jokki mantinade ko yetti on ɗon club ha tengti e match heccanko nde o naati waɗi natal banggal fayida jaynenkoɓe ina jañi hen goɗɗum ko tawete hen ko match hanki hakkude Chelsea e Manchester City ɓe mbi hay sinno tawi sembe Kalidou Koulibaly teskama hen kono kam Manchester City heɓi wadde piégé ɓe ganduɗa kañumen goni Chelsea ɓe piiɓe loggol gotol e ndiga guddirten ko jayde tribune sport jayde nde ne wayno waɗi ko natal omo ganduɗa kam woni Ahmadou Bamba Dieng pettowo ɗo e nder leydi Sénégal kono ko pettowo toon to Olympique de Marseille leydi France jeynen ko ɓe mbi ko prolongation makko woni hesɗitinde on ɗon contrat ene tijja koko jogori wonde manam nana e lawol peewal kanko Amadou Bamba Dieng eɗen ciftoro e oɗo mercato hiver walla oɗo mercato mo ganduɗa ko l'été woni ɓennuɗo o jiibinoma no fewi o yina umma hawmo foti umma toon to Marseille fewde toon to Nice walla toon to Angleterre nokku no wiye Leeds United kono hande kam ina wayno tan omo jogori hesɗitinde on ɗon contrat toon to Olympique de Marseille ko ɗo guddirten roɓino men jayndeji joni joni o paaɗen koye gere wattindinde nden wiite ko gueɗe rendo hello men walla rogere men gueɗe rendo no kewɗen wadde kala so tawi en gayni wadde roɓindo jayndeji e ñalawma hande o garɗen koye gueɗe rendo teskaɗo no fewi mantiniɗo jayde Le Soleil jayde guendiri nde ari hen woni ɓen ɓe ganduɗa ko duusoɓe ñawɓe mumen toon to hôpitaux ji ɗi woni ɗin nokkuji cafriɗe ɗen gandi kala e saaha ko caɗele mawɗe ha tengti e jogoye hôpitaux ɗi ganduɗa ɗi ngala espace woni nokku mo ganduɗa ene waɗana ɓen arɓe dusɓe ñawɗo mumen suwad ena hawra e ɓuuɓol hono noɗo saaha joni tampere muɗum ne mawni kono kadi ne hawre nguleki hono no dumunaji jewtuɗi ene hawrani e tooɓo wonen nokkuji kadi ene wayno ko ɓawɗi walla ni e dille autoji hay ko nandi hen yidde wi tan hen saahaji ko ɓen arɓe dusde ɓen ɗon ñawɓe kañumen ɓuuri ñawde nde tawno ene heewi so neɗɗo to ne heewi mbiyen ɗo neɗɗo duusi ñawɗo muɗum woni e hôpital ko famɗi foof fodde balɗe 5 ha yontere so jomum arti kam ne heewi ko nawtere on hôpital walla lelo rafi cellal sababude nden tampere goo ngakkere ɗoygol ɗiɗi ko yewitti e nguleki naɗɗo e muɗum jamma o walla ngol ɗon ɓuuɓol walla ɗin ɗon ɓawɗi ene wawi wi tan hande o ko tampere mawde ko caɗele mawɗe wonani ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni duusoɓe ñawɓe e hôpitaux ji ɗi ɗum ɗon noon ina miija walla mbiyen ina ere laamu ngu nde tinnoto ƴewanta ɓen ɗon nokkuji ɗo mbawi wonde tawi wona e boowe ɗe wona e caaleje ɗe wona ni wona hen lapporo ko to banggue goudron ha tengti e nokkuji guure mawɗe ɗe eɗen gandi hôpitaux ɗi kewani woɗɗude ko yewitti e nokkuji goudron ngaji ɗi te ɗum ɗon ene wawi jibinde tana e kala e saaha saabu eɗen jiiya accident ji baɗino hono noon sahaji auto ji ne mbaɗa ko wiyete ko dérapé manam ina tato tello goudron jana yimɓe ala ko haalol yimɓe ganduɗa ko arɓe ha takki onon goudron ina mbaala hen goɗɗum kadi ko ñamele ɓen ɗon woni guura ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni arɓe dusde on ɗon ñawɗo laamu ngu ina foti vraiment miijade ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni arɓe dusde ɓen ɗon ñawɓe nde tawno hay sinno tawi jomum ari wawa addorde ñamde muɗum timmude hen sahaji ni woƴete ko on ɗon ordonnance walla woƴe on ɗon ñawdo muɗum ha ñamde muɗum ɗoygol muɗum e gonka muɗum kala o wasa timmude no fewi ɗum noon laamu ngu eɗen mbiya tan hay cafrel Allah woni hen mbi cafrel jiggore jeeya koye taggore Allah ɗum noon yooɓe mbattor ko yewiti ɓen ɓe ganduɗa ko arɓe dusde ɓen ɗon ñawɓe saabu eɗen gandi à chaque fois ɓen ɗon ardiɓe hôpitaux ɗi jaɓata yimɓeɓe naata ha nder hôpital ɗu hayso tawi toɓoji gaari ko caaleje mbatte boowal ɗen caaleji aussi mbawa wirnude hendu mbawa wirnude toɓo mbawa wirnude janggol mbawa kadi aussi hay faddade nguleki ɗum noon eɗen mbiya laamu ngu ardiɓe hôpitaux ɗi joguiɓe ko wiyete safara leydi ndi yo tinno miijo e ndeɗo toɓɓere mbawa wallude ɓe ganduɗa ko yimɓeɓe arɓe dusde ñawɓe mumen e kala e saaha e ɗin hôpitaux ji musidɓe tedduɓe ko ɗo en guddirten roɓine men jayndeji e oɗo aljuma jeegom lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati 2023 en jetti moni kala en jarani moni kala on mbiyama weekend moƴƴo malaɗo en jetti omo ganduɗa kam woni Mansour Sow alias Thiat yo Allah hokken hawrude e altine e oɗo micro jogori wonde ɗo ko Aissata Ndiaye so Allahu lamɗo jaaɓi Moussa Nia e kanko Aissata kala maɓe gar e yontere fande so Allahu lamɗo jaaɓi yo en gone jaam.
الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental alliyanke walla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantati ɗiɗi ɓiire ziar ceerno salif so toto bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde baba adama koye teddungal la ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangge yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal salli fana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗeɗon guenare juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so toto boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental alliyankewal yo allahu kono hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان